wi lewru ndu inani woɗɗoya hande ko sappo e jeetati ala ko heddi hen so wona balɗe sappo e ɗiɗi ko wiyete ɗo capantati sappo e jeetati foof yeehi heddi ko sappo e ɗiɗi o wi tinno ɗen kadi ɓeyno ɗen tinnade woni dey woni dey koye ɓoccitade o wi ɗeɗo balɗe sappo e ɗiɗi kedditiɗe yo en gandu dey ko gurdam aduna ɗam ala ko nandi ɗam ala ko nandi sappo e jeetati ɗe jawti so tawi neɗɗo wertidinoma hen a wawata ɗe ruttanade ɗum kam yawti tan kala ka waɗano hen sa yiɗi ɗum ɗo wadde joyina a heɓata heddi kay ko tuggude hande faade eko heddi ko o wi ɗum non yo neɗɗo tinno ɓeydo tinnade beele jo allah o ndonkunoɗa e hoore maɗa ko kala allah ina walluma keɓa ɗum e hoore ma keɓa ɗum e hoore ma ko adina lewru ndu gasata beele e nder hitande he aɗa daña wonde almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade to hakkunde mum e allah e to hakkunde mum e nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam eto hakkunde e muɗum e cheikhana ahmed tidiane eto hakkunde mum e almuɗɗo cheikhana ahmed tidiane kala tawa ina fofti ina foftini ina yaaha e jaam mum ina ɓuuɓa ina ɓuuɓi ina foftini ina foftina on ko gurdam moƴƴam jogui ko gurdam moƴƴam jogui ko maayde moƴƴere jogui ko battane moƴƴe jogui yo allah wattu en e ɓen almuɓɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.